ko idi fof tawon jafuɗe mi fuɗɗoro fati o ɗemgal Pulaar kañum mi ɓuri ayol kafirun ɗemgal Pulaar e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo o jettojo goden ni Allah lamɗo aduna o lamɗo e ñalawma jobdi o ko an min ndewata faabuye koye maɗen min ɗaɓɓitta rewnu min e dow lawol pottigol ngol selata selbata e dow lawol ngol e mum moƴƴere ma nde jurtata tawana lawol ɓen ɓe tikkanɗa ɓe cakanɗa ɓe leptata e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo o haalan heefereɓe ɓe mi rewata ko ɓe ndewata ko ɓe ndewata ko ndewanmi ko tawde ɓe gabbitta ko ɓe ndewanmi ko yoɓe keddo e diine mabɓe fuuyi fayajo o min mi abbito e diine mo gonɗiɗo mi yettir Allah e ñula ɗum min nde ɗo cimoje sabu ko haldi gongo ɓurano ko simore wotere ko fati ko kanko Allah firi facciri woni temdere sappo e nayyi simore ina waɗi siruji mawɗi so en dañi e yinde Pulaar speaking ma en mbad jewte gabbitiɗe l'islam ɗemɗe gendi jeene ɓamtare min mi firi ɓurano l'islam o mi witti hen ko heewi yimɓe ganda wutte Pulaar e wutte dewal Allah nana jaadata so tawi on nani murtuɗo wona jartuɗinɗo wona baɗowo gueɗe beñiɗe lundiɗe nana sare ala saaha men ɓoyɗo o nde min kaɓantono jaytare Afrique gota ko Afrique min pulɓodira e général de Gaulle en e amen ma ligga ene woɗɓe helmere nde mbiyanmi hande ñiilal révolution waylare timmoni min gandano ɗum min mbi kisoro murtuɗo tengti leydi Mauritanie to ɓaleɓe ko yaɓɓaɓe jaggirɗen tan toon kono koko jalal janjal e jasgal ene maccuɓe ɗum noon neɗɗo ko ma tiɗɗito ma fiññito ko ma wuññino ko ma gimnito ko helmere murtude nde tan arno e hakkille amen min mbi min murtani gonga saria e potal emin murtani ɓamtare min murtani enen wellitare emin murtani jalbin dewal Allah ngal emin murtiri ndimago ɓamtu ɗemgal amen sabu on kaali kañum woni ngendi gurdam amen fof noon Allah ɗowi min waɗi min hen min ko pari janggumi duuɓi sappo gande towɗe kemmi doctorat kono wiye nintalal science politique mi janngoyi syndicat to leyɗele russe to mi onno koolaɗo kuuɓal syndicat ji leydi Mauritanie mi janngi toon e duɗal Afrique Asie Amérique latine duttima to wiyete Kiev nawmi joom sudam nawmi ɓiɗɗum toon to wiyete Ukraine to leydi russe université biyet Taras Shevchenko ndondimi toon gande janggumi ko wiyete международное отношения relation international gattumi Paris université ji mi janngi hen ko heewi so haaldi gonga gurdamam fof mboɗo ɗaɓɓa gande kono gande ɗe fof jinmi wattumi koye Pulaar wat ɗum ken gendi mawdi mbanni ko mawdi gila dande ma nil ha dande ma e Sénégal duuɓi ujunnaje sappo haɗen bisa en arde taniraɓe men ɗo ina windere nde eɓe jaa yiituɓe gandi yiituɓe bindi taniraɓe men tedduɓe laaminoɓe enne windere nde wasde andude hoore mumen nana moƴƴani neɗɗo so anda tarih mum neɗɗo so anda pinal mum neɗɗo so naftoraki ɗemgal mum neɗɗo so jetti Allah mum ɗon wona neɗɗo e nan ko dammuwol bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɗum min paami ko ɗum min darani kono yoga yimɓe paamani ɗum cikkuto gurdam tan ko wuttulo tan haranne piito becce tan ne mawnikino pinal wañƴo e mawnikinare tawi toppitaki ɓamtare woni hunde fof so tawi ken mbi ken julɓe l'islam ko gonga ene selli yimɓe ne ƴeeŋa gande ne ƴeeŋa aduna ƴeeŋa fof ene ƴeeŋa so wona gorano kanum tan woni ko waylotako ko kañum tan kadi ene jibini en no fof ma en garto hen saabu juma mawɗo paari o mi waɗi hen jewte le Coran source essentielle de la science anduɓe kawa holno ganɗe gummori en e gorano ma en jewten woɗi jogui weltare mawde gila bismiɗonmi gummimi enen France jaɓɓiɗonmi to dalbere diwoje ɗe aéroport ene Kennedy garɗon eri ɗon yimɓe an gummiɗa ha ɗo e bandiraɓe tedduɓe garɗon ha toon Philadelphie a New York ɗo e woɗɗonni e werlaji mon garɗon guila waktuji tati kikiɗe ha waktuji tati jamma
ko ɗi comti gardumi gummi mi pari darmi Allemagne tawi ndiwo ponno ko addudemi ka enen yeehi minenata Allemagne demgal farais ko ɓelere dajjal no fooji anda ka nder windere nde nafimi tan ko Allah e kelme ɗiɗi ɓe jeeɗi comti Allemagne naɓe tan mosanaɓe mi wiyaɓe holno bonjour wiyete Allemagne mi wiyami juudan appel mi wiyaɓe holno merci wiyete mi wiyami daken so mi wi joni guuɓan appel daken tan mi nangga juuɗam bakki jeego mi ballimi ha garmi ñowyano ko garmi ɗon ko kadi ko wiyete tufde dalbere nde tawmi ɗon kadi ɓaleɓe Amérique naɓe kadi jendiyan ko tumti ɗi tan ɗi kayitaji fuu ɓe peewni jaltumi tammon lobigol onon ɓiɓɓe mbimi wonɓe ɗo ɓe fof jaɓɓolmi jaɓɓugal ngal on meeɗani jaɓɓade mawɗo leydi gummiɗo Afrique ari ɗo en noon ete tampere nde dañmi e nder gurdamam mi yiɗi ɗum Allah mi weltima saabu Allah on mamtani kam nde ɗo tampere saabu heftinde e dardam Allah jarama on jarama ñande jambareɓe Mauritanie jagga jiggo Tafsir en Youssouf Gueye en e woɗɓe Saydou Kane en Ibrahima Sarr alay sagal mi siftoro kala ɗo gonmi Ibrahima Sarr e Saydou Kane mo darodimi haɓanade ɓamtare ɗemgal men neɗɗo jagge ɓoore haɓɓide enne isum gueɗe ɓurɗe bonde enne aduna ɓe mbaɗama ɗum to wallata to so yeehi ha muusi jibgo taxibri bandiraɓe tinɗe muñe ñagoɗen en fof Allah gueɗel gotel tawde tan murtuɗo Joob tawani en ɗo kala ɗo woni aduna he kanko tan goto ko kono ko daroɗen e kaɓane en fof somo wuuri kanko tan goto wawi lomtade hen ñagoɗen Allah hoto murtuɗo ɗo bandiraɓeji wette ɗum ndeke noon so Allah waɗi koddirejo mum egginiɓe Allah waɗi koddirejo mum min wurni kam fawi amenen tampere ndekene kamɓe wirniɓe ɓe birnade tawi mboɗo dari oɗon dari kaddi gurdam miijoji ɗi ɓe donino dalƴolnoɗe e mabɓe en dolno ɗiɗon miijoji eɗen dalƴiɗen e mabɓe ha saria e potal ndimago ɓaleɓe Mauritanie laato duuɓi nogas Allah uddi noppam ɗi duuɓi nogas mboɗo woni e niɓɓere bandiraɓe moƴƴi men e tedduɓe duuɓi jeegom Mauritanie Libye Irak ene jiilome bonɓe jambereɓe jaggama mbarama ɗo murtuɗo woni aduna fof yo adde ware Allah waɗi men niɓɓere nono suurima tinɗen ciftere nden Tidiani an yalla rumomo yaafoma jambaro ene sekka radio ji holde ceerno murtuɗo en no woni mboɗo majji tinɗen ciftere en Yerodoro Diallo o jambaro moƴƴi ene dariɗo e haare men darinoɗo holto ceerno murtuɗo woni penale fof Yerodoro Diallo ene saktude e nder radio ji eyyi Allah dandi wari jambareɓe eyyi mi arti ene Mauritanie noppi ene cukki neɗɗo jangga rondo gande duuɓi joɗo duuɓi nogas noppi mum ko bindol hay nenam mi wawa haaldude mum so tawi ene wawa janggode bandiraɓe to ɗumen muusi kol Tengelle Ba meeɗan dañde ɗum Souleymani Baal meeɗan won dañde ɗum Umaral Fouti meeɗan dañde ɗum dendagal ɓiɓɓe Halpulaar ɓe jibinaɓe mum e aduna o jambareɓe darniɓe leñol ngol meeɗan dañde holo oɗo musidɗo mo dañi kono mi yettiri ɗumen Allah e nulaɗo muɗum enen ko hodde e dow ɗum mi ari mboɗo ñawi e Mauritanie mi jokki haare pinal mi jokki hen haare politique yimɓe fof ene ganda ɗum Sénégal Mauritanie Gambie Guinée Bissau Mali ha Burkina Faso bang yo bang bandiraɓe moƴƴi ɓe ɓili sappo e joyi ujunere neɗɗo Sénégal ɗo totta ɓene seedanteji Pulaar tawi ko laamu suufi Mammadu Ndoye dillini enen bang yo bang leydi ndi tawi noppi enen ene cukki safara o ene muusi ene tiiɗi nogas e ɗiɗi million walla nogas joyi million enen CFA yaltin ɗum men ene weeɓani mbaɗa sippire hen ko Allah USE fed Ahmed Mali Gaye nde ceerno Ba en Boubacar Kane en ko kañum tottimi bio ene garmi France wiya safar nof woto ko temedere e capanɗe jeegom ujunere en nouveau franc mbiyen nogas joyi enen ujunere enen euro noppi ɗiɗi fof ma won capanɗe joyi ujunere euro mboɗo jogui ko wiyete sécurité social kono kañum rondata ko ene safar o ene gueɗe gueɗɗe eyyi holto ndin jawdi ene heɓete kadi taw ko machine ngaji ɓuɗɗi ñellitade ete kadi ina foti kadi joguede ko machine kadi faboya taw o so boni ɗum to lomto hay goto meeɗan ñagade mbuuɗo hay goto meeɗan ñagade